Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama on juurama goto fof inde mum e yettode mum. Min mbiyetemi ko Fatimata, jetteremi ko Diadji am ko Sinthiane Sinthiou Garba. Hande ko le 17 avril 2021 gonɗen koye vol Air France Paris Dakar. Min komi hôtesse ko hen liggotomi. Komi jibinande France noon, kono ko jiiɗi am pulagu dogata yam yummum e bammum. Eyyi jinnum ko andinde on Air France pular ene haale te ene jaɓa pular haale, on paami. Te min mboɗo farnori ko gonmi ko, eyyi tawde Air France ne namno kam yomi haal pular, mboɗo haala pular e voluji Air France. Eyyi kalde ɓe namni kam yomi waɗ annonce mi waɗat annonce. Eyyi donc min mboɗo farnori to gonmi ko, te mi yejjitani to gummimi ɗo. Eyyi hande gondumi koye Demba Seydi Ba. Eyyi ɗum noon ne jeeya dulumaji demɗe. Eyyi ɗum noon mi salmini on foof, onon foof. Eyyi yo Allah yoɓ moƴƴere.